puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗalirmede fira feeña windere fe jeyɓatake bindaɗo amde 17 duƴal hitande ujunnaje ɗe 21 ɓatake men ko fate gandal ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo men Seydou Abouba segene belɗo ñuña ñaña siftinma gendima ko mawɗo men Sada Ba gorko mo Kanel no gowɗen wadde kala subaka amde woni subaka altina so jubbande en seeɗa e gandal tawno puccuda ɗo aduna kala ko gandal woni tan daña gandal aɗa rokkira ene ɓeydo gandal noon ko hunde hawnide ene moƴƴi e kala saha yimɓeɓe ɓe kiña hoko woni gandal so tawi en pirata won e kelme ha mbawen andude hoko woni gando hol gonɗo gando hol biteɗo gando beele mbawen andude konngol ngol hol konngol wawi rokkude en ha kanko gando o wawa rokkude men ko eɗen naftoro e gurdam men aduna nde tawno gurdam ma aduna no wirani sa naftorima tan a naftorto ɗam laakara ɗam e mbadi moƴƴere e kala saha noon ene moƴƴi woni e kongi ɗi kalaten mbiyen o ko gandal ni wayi walla gandal sifa mum ko ni hono gandal ngal wayi tawno ɓuri yodde gandal fof ɓuri wonde e gandal nafowal kala ko gandal memotogal e jungo tawno gandal so tawi memima e jungo tan joni wooda ko ngal woni wooda joni ko ngal wonti wooda joni ko ngal walli walla ko ngal nafi ɗum ko hunde wande fayida ko adi fof weltare ɓiɓɓe fulɓe e hettiyankoye mum kala ene nelda duwaw ɓesgu Palestine naaɓe toon to Gaza sabu eɗen gandi kene wona hande yontere altina jawtuɗo ha altina hande balɗe 6 ɓe goni koye kaya mbeya gulɗo jaw ɗo ganduɗa so nangue muti sa laari asamano e kala bangueji jiyata ko jeygue ene jippo e ngoɗo henno wuro ene bomba e kala bangueji wara nayeɓe wara sagataɓe wara sukaɓe accani hay goto ɗum ko golle Israël ɗe waɗata kono kadi hunde kala ne jogui histoire mum eɗen cohli musidɓe men humpitiɓe histoire réel woni histoire gonga taw wona tan mi nani ko histoire gonga goɗɗo bawɗo rokkude en ko enen e koye men eɗen mbawa haalde hakkude ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗi taw ko kalten ko eɗen jenana holko addi caɗele hakkude ɗeɗo leyɗele ɗiɗi gonga e gonga ha ganduɗa haare wandini nde gasata tene kadi e kala lewru korka en teskima ciltirɗe mum walla daroɗe mum ina heewi addude fitinaji e nder ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗi en duwanima musidɓe men julɓe
yaltuɓe aduna e nder ndeɗo henna fiyande wonde e wadde hakkunde Israila e Falastin nde jomiraɗo yurmottoɓe yaafoɓe nannaɓe aljanna kamɓe e dendagal maɓe julɓe kala nde jomiraɗo rokkata en poolgu e yeese ɓen anɓe oɗo diine l'islam. kono noon so tawi wona dawrugol politique woni hakkunde ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗi yo Allah ñaaw. musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe mbatten haqqillaji men e fedde heblo sukaɓe Afrique ko fedde hande yinde nangue ken wona duuɓi 5 kono kadi fedde nde tambi ɗum tan ko jomin juuɗe ɗe kettani ha won nokku ko ene cippira hen heɓe ne mbiya mbete ɗum gasata wawa gasto tawi onon on garay ko onon gaynata ɗum onon wiya mbete ɗum gasatade ko onon gaynata ɗum ko puɗɗi ɗon ko mbiyata gasani taw ala ko onon gaynata ɗum tawno puɗɗiɗo way kono gaynini tawno on so fuɗɗonoki haydara wiyetaki wonko wonata ndeke firti ko goto kala jogui ndimago wadde hen mbuɗu mum moni kala ne jogui ndimago wadde hen miijo mum moni kala ne jogui ndimago addude hen ballal mum nana kiidira kala bawɗo yo wat hen mbuɗu mum ko enen pop jeeyi naftori wiya ko fedde hebla sukaɓe Afrique wiyaka ko o walla ko o ɗum noon moni kala nanowo daaɗi amen ɗe yo tinno watta hen haqqille mum goppen rungade walla ruuɗade erago e ɓeyde nanata taw ko an nanowo ko haaldete an nanowo koye ma taw min kaldata fulɓe gondi ko nanata taw ko an d'abord sa nani tan goɗɗo nana kono sa ruuɗima way kono wiyede tan kamɓe ɗe mbiyata ko jokki goɗɗo ala an biyownono hoore mum ka duuɗiɗo ndeke firti ko hay goto min woto ruuɗo teɗɗinen becce men jaren yeeso so tawi ko gongay men wona ɗemɗe ɓele joguiɗen. caggal ɗum hande waawi rokkude men doole taw wona doole personnel somi haali doole personnel won vidéo ngaji ɗi yiyeten saha ñande ne jogui guesa mum o filma guesa makko walla omo jogui boutique makko walla omo jogui gueɗe makko o filma ɗum ni foti wade woyi ni foti wade kono noon ko wayno Sar Abdoulaye Sarr so ala moyen wawde waddi ɗum wawa waddi ɗum an joguiɗo moyen a waɗi kono mbaɗɗa ko seeɗa o yonata goɗɗo ay ɗum woni dalƴina haqqillaji yimɓe donka ronka famde hoɗo payi ɗum waɗi noon gajjel kande ari wi gaddumi ko société mele moni kala yiito hoore mum baɗo no Sar Abdoulaye Sarr wawana hoore mum so tawi yiiɗi jeyde hen ne joguino waɗata jeeye hen so tawi Allah walli foof darima tan goto foof tina hoore mum ɗum woni natto wonde golle personnel wonti golle men enen kala ɗum noon ene moƴƴi mbatten haqqillaji men saaha e firanede won e hunde haɓɓuɗen famde goto men kala ɗo jogori fawde koyngal muɗum. mbiɗen kala ande gandal jiɗɗen haalde erago men tan faade gure dow ha e gure less tinnoɗen wona sukaɓe men pop mbatte e gaynaka wona sukaɓe men pop mbatte e gaynaka sa jibini sukaɓe joyo a itti hen ɗiɗo a waɗi ɗumen e gaynaka aɗa jogii baali 100 walla 400 walla ko ɓuri ɗum walla ko manki ɗum kono ka jiɗɗo gaynaka ka bamma janguinnoma ka a yenanama an a jibini kono kan gaynaka ka ustima caggal kuɗoli ustade walla ladde nde fattude gueseje mawɗe hande baɗaɗe kala bangeji a soynima ɗum aɗa yenana ɗo e duuɓi seeɗa garoji ɗo gaynata ɗo ɓiya aynata ɗo holɗo ɓiye jogori aynude mi anda miccoɗa ƴewde dañje leydi moƴƴiri ay ndi aɗa wawa faborade
jawkal ma kal ɓayde oɗo hen no ɓiɗɗo walla ɓeeɗo ɗiɗo ɓe ndewi koye gaynaka beele janggo ɓe mbasa weddade cabbi mabɓe ɓe natta e wuuro ɓe gonta yelotoɓe walla ɓe gonta jubboɓe ɓe gonta yelotoɓe walla ɓe gonta jubboɓe taw ɓe galna ɗum humpito ma mabɓe noon ne jubbanno tan hanti ɓe gani ɓe dutto hen taw ɓe galna ɗum humpito ne adda caɗele walla ni ɓe goppa cabbi ɗi gam hankkadi ni jawkal kal nottu dañƴe ɗo falji rewa ha gasa ha laaɓa ɓe garta e wuuro ɓe gonta aynaɓe sardi walla ɓe gonta goɗɗum e wuuro taw ɓe galna ɗum mecce ɗe gueɗe kala ne foti miccede holko miccata ɗum ko haqqille ma an hono mbatta ha mbawa nattude e société ji ne mbayno leydi société ji par action ne mbayno leydi wona tan hay suudu men société ji ne mbayno leydi kala ɗo pugguɗa demal a namdino ma dañ ɗo ceŋiɗa ɗo janggo ma dañ ko naftuma ma dañ ko wallitma ma dañ ko bonnani programme uji ma ɗi gonɗa e dow muɗum ɗum alay sago ganden ɗum koye gandal jeeya ngan sanga so tawi a dañi leydi a waɗi hen fermaji ma a waɗi hen grillage ma jawdi ma ne wawi wuurde hen taw ay ɓiya o ñallani wakkade bidon gila nangue fuɗi hange muti daabeje ɗe kaara tebboli ɗi dañe kosemeje ɗe dañe o nemo taw o tampani heddiɓe jangguinaɓe ɓe janga ɗemɗe aduna ɓe janga diine Allah o ɓe janga mecce taw ganduɗa an hankkadi ni a lorotako kono gurdam men ko mawɗo galle lebtoto ha maaya ɓiɓɓe ɓe kala hen mo ɓernde mum wacci walla mo haqqille mum feɗɗiti daña ɗo seŋŋi enen sa ƴeewi ko jangguina e mecce emen heewani a mawna tan daña ɗo ceŋiɗa ceŋoɗa ɗon aɗa sippira hen ha daña ko ɓurti walla ha mbasa ha maaya ɗum noon haqqillaji men poti rokkude men hankkadi ni ko moni kala foti ko jangguinede no wuurde saabu neɗɗo so jangguinama no wuurta o wuurat peewal neɗɗo o so mawni tan no fewat biyo mbimi e wimami kalde o mawni o fewat no yiɗi fof o oñoro no yiɗi fof o aaƴoro so mawni tan o fewat heddoto noon won gueɗe neɗɗo wawa fewde temedere dow temedere ɗum wawa won neɗɗo timmani kono so o mawni tan to banggue diine o taktoto hoore makko so yimɓe ne jaaha jama o yahat soɓe jaaha juma o yahat soɓe jaaha guenale o yahat soɓe innoya o innoyat soɓe kumoya dewle o humoyat kala ɗo jokkere en ɗum ne waɗi o yahat par ce que so yahani o waɗantaki ɗum kankone donc il faut waɗa so ɓooyi noon o wonta ɗum ɗum ko rendo men ngo wayi noon ngoɗo rendo no ngo sañori ni ko ni ngo sañori eɗen jogui on sifa kono kay beele dokka suka o no wuurdi hande jamanu men hande o ko alay sago gabboɗen leƴƴi keddiɗɗi no ɗe mbaɗiri ni suka pop wonko foti wawde taw wona mawna tan wiyene sengna ɗo hoore mum saabu holɗum sen jii hande ko wayno yonta ɗanniɗo joom ɗanno tan ara seŋoɗo e tabil ha wonta bitik seŋoɗo e seŋoɗo tan ɗo tan seŋi ha wooda ko wonti walla ha taaya walla ha daña taw ganduɗa wonirani ɗon gandal wonirani ɗon humpito wonirani ɗon heblo on noon so ɓiyum ari a heblani ɗum a hokkani ɗum meccal ten aɗa andi an ɗo gonɗa ɗo koko hokki ka nattuɗo dañde koko hokki kankone kiba kankone mo ala taw ko rokka haydara jangguinaka haydara ko alay sago noon jangde men nde yaada e heblo to gaynaka to alqur'ana to français to ndema to awo to kala ko wawi wonde alay sago sukaɓe jangga meccal ni woni mbawen wuurde mbawen koye men kono kadi alay sago ganden joom jawdi
so tawi tan jawdi ma ndi ne jogori naftude ma e aduna wona ñamminde yimɓe na rokka ɗumen ala ko ƴeewde gollorɗe beele yimɓe ɓe golla ɓe daña sabu neɗɗo somo golla tan o dañat neɗɗo somo golla tan o dañat ɓuri bonde fof ko taw o gollata so yiɗi pop ɗon ñalawma fo aɗa rokka mo million caggal tan a waɗani gollorgal omo golla ñalawma on wawi ñamde million o ñalawma gooto taw hebbinani hay reedu makko nafata en ko golle so golle dañama moni kala dañiɗo golli dañiɗo dilli tan woodat ko dañi so ɓooyi haqqille mum addanat ɗum e ko gollata ko ha wawa dañde hen gurdam tawno ko ɗon wonata cordugel ha joni wawa dañde ko dañi beele yimɓeɓe iwa e funtude koye mumen saabu goto e men kala hande won sirlu mum tan mo jogui ene wuuri hen ene daña hen dépasse kono ñande ɗum hande iwi foof a wonta haal a wonta waajo a wonta waajo a wonta haal kala ɗamini tan ma Allah yaafomi sabu ala goɗɗum ko mbawmi wadde hami daña somi acci ɗum ɗo kono ko gurmi ko wona gurdam moƴƴam no dañiranmi ni no ƴeewiranmi ni no golliranmi ni no mañamiranmi ni no keɓiranmi ni moƴƴani Allah yiɗa moƴƴani somi haalni yimɓe kadi moƴƴani ko sirlu surtide woni ɗon moƴƴani donc ɗum woto ƴeew ɓiye janggo o jogo on haqqille kanko no wiiɗomo rewa ɗon surtout ko en mbaɗa joowel mbiyen kadi yo Allah wallu en ngel ɗo henno joowel ay ngel wontan en moƴƴel enen kala mbawen wuurde e maggel taw eɗen gandi Allah ko haɗi ngel ɗum nan wawi dañjade tan wawata nafde men tan ko janggen mecce gonga e gonga so en jangi mecce en jangini ɓiɓɓe men mecce en jangi gurdam en jangini ɓiɓɓe men gurdam tan yahata kono alhamdulillah hande o won fuɗɗiɓe famde sabu hande won sukaɓe jogui mecce e nder rendo men en ji ojoji ɗiɓe mbaɗata aɓe pindina rendo ngo aɓe kalana rendo ngo minen de ɓoyani komin naati hen kono komin puɗɗinade ko alhamdulillah sa andi ɓiye alna ɗum meccal alna ɗum doole jogui jawkal seeɗa sodan ɓiye action ngaji won e société ji janggo kam inchallah wasata hayso ko on société ay ko wonantamo toon koma uddide boutique wooda ko rewri wooda kam ko hiri wooda ko woni janggo ganden ɗo yees seeɗa ɗum softat no feewi musidɓe tedde ɗo yees seeɗa softat ɗo yees seeɗa gueɗe kewɗe dartoto ɗo yees seeɗa takke kewɗe walla ɗo ñiɓiɗa tan mbiya ɗo daña ɗo nattat wontat tan hankkadi ni ko alay saago ko meccal ma walla an hoorema ko dental ma walla ɗo nannoɗa e société waɗa ko rokkuma ko toon fayi hankkadi ni ɗum en mbawa wuurdu ni koko gasata saabu hankkadi ko mbimi ko tan eɗene ɓeyto sen ƴeewi bamma ko goto wonno bamma ari jibini ɓiɓɓe nogas ɓe bamma jibini ɓe goto hen foof resat walla reset jibini ɓiɓɓe nayo joyo ko lekki nana salta ɓayde ko lekki nana salta yimɓe ɗe ɓeydo hewde ne ɓeydo teppade ñabbuji ne ngara caɗele ne ngara goƴaji ne ngara tuyoji ne ngara yidde ne ara dañal ngal ne famɗiti kene moni kala yiɗi fawade goɗɗo yahata ɗum ɗum ko alay saago goto foof woda ko dañi goto foof so ala ko dañi so ɓooyi goto fof dago goɗɗo enɗam nattat jiidigal nattat dokkal nattat ballal nattat saabu ko dañata ko a wawa wallu hen sayɗa walla o ɗacca o adda ñiŋoje a totta o ɗacca adda ñiŋoje ko dañata ko heewani teedi sawi aɗa sigri hen aɗa rokka o joni jooɗoɗa aɗa huufi annen dimgal aɗa huufi ɓesgu ngu donkanɗa o hen huufi ko ronkani goto fof ne ɗamini e goɗɗo o ittat ɗum tan mbimi ko goto e men kala yo dañ ko wawi goto e men kala daña ko wawi goto kala so dañi ko wawi tan wooda ɗo heedani hoore mum wooda ɗo goɗɗo heedani hoore mum won en kulodirta yindirde en kersata yindirde en kulata jokkude enɗam hankinde en kewani ɗen jokke enɗam nde goodi hay goto tampani kono en mbawi wiide hande ɗen guura hande no gurdina hankide en mbawa jamais mbawa en mbawa saabu hande wonɗo garata hande a susa hay ŋañade rangalde ma sa andi cikkata jungo ma fay koye poos maɗa sa rumtima tan jomum ñirɓina yeeso ko ɗum woni probléme o donc firti wonɗa a wawa yetto hanti sabu ɓerɗe geggi haqqillaji geggi guisɗe geggi
pap gonti koye ni e junngo ɗum noon nafata ko gooto kala yo wawan hoore mum wawande hoore mum nde noon ne fawi e gueɗe kewɗe goto fof ko wawi yo Allah won ballo caggal ɗum mbiɗen ko eɗen kala kadi gandal kono ganden mi hokkonɗo yeru goto ma mbimi haalino ɗo e duuɓi sappo garoji aduna o fa waɗi feggere ko rewɓe lamtotomo ɗum soɗon beela so eɗen metta ɗo e duuɓi sappo garoji mbimi aduna o ha waɗi feggere ko rewɓe lamtoto aduna o seɗen beela seɗen metta saabu holko tagui wi noon kamɓe ɓuuri jogade worɓeɓe courage to banggue hande mecce e to banggue suusde warñude e to banggue gollade daron guure men ɗe sa yeehi jeere hande ko rewɓe tawata hande ne jeeya sa yeehi ladde nde ko kamɓe tawataɓe ndema kamɓe tawataɓe teena to ladde to kadi ɓuurini hewde hande ko kañum finata yaha golle ara wallodire ɗum teskoɗe no moƴƴi guitten mawnikinare nde teskoɗon ko kalmi goo so en duttima e duuɗe jangguirɗe qur'ana ɗe hande ko rewɓe ɓuuren heew toon kamɓe hande ndenata qur'ana kamɓe janggata qur'ana o so tawi en duttima e duuɗe français ɗe hande ko rewɓe ɓe pooli worɓe hande to banggue jangde to so en duttima to banggue métier to hande ko rewɓe ɓuuri wawde ñodde e worɓe ɓe teskoɗon no moƴƴi ɗo e duuɓi sappo garoji mbimon ma rewɓe laamu aduna o ɗum hande ko Allah rokkiriɓe ɗum seɗe mela seɗe metta ɗum noon janguinen debbo e gorko o kala no wurdi beele janggo enen kala mbawin heƴodirde e koye men mbawin wurde e koye men ko musidɗo moon guiɗo moon sehli moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimala ki jaam yo jaam Allah ñallanena